الشيطان الرجيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يريدوا خيانتك الله سنيدو وإن يريدوا تنيب موي خيانتك جنبكما أي الأسرى دهاب بما أسهروا بيكو بمبنجين من القول إبقو كونغول مابكو بمبنجين on woni jonta kam ha on alkotiri go to nini ɓe muuyi jamba on ha ton to ɓe muuyi jambago annabijo sallallahu alayhi wa sallam Allah seniɗo wi fakad khanullaha min qablu haqiqa ɓe jambake Allah fu ko arti gabla badirin daga yeeso konu badar bo jambaka e jamba makka man woni bil kufri ɓe keferaku ɓe hufrani Allah hawtade ɓe Allah seniɗo waɗani ɓe ha nokkure maɓɓe ɓe goni ha makka na nokkure awre nden ko ɓe mari haaje ñamdu fu ɓe ɗo keɓa ɗum Allah seniɗo waɗani ɓe hoolare ha makka kala gure fu ɗon hippe kamɓe ɓe ɗo hone kamɓe ɓe honatake ɓe ɗo heddi ɓe suudu Allah ɓe ndewa Allah o gooto kanjum Allah umri ɓe jambake daga arande accuma ko ɓe hoyduno alkawal be Allah to ɓe Allah tagi ɓe ɓe ndewanno ɗum ɓe jambi to ɓe wi ɓe jambete bo yo jamba kam ɗum daga nane ma seeɗa biya maɓɓe on fakad khanullah haqiqa ɓe jambake Allah min gablu ko arti gabla badirin daga yeeso konu badar bil kufri ɓe keferaku fa amkana minhum Allah hemini her maɓɓe bi badirin her badar gatalan wargo wa asran e daheeki ha barama wayne ɓe wayne 50 nangama dahama wayne ɓe wayne 50 to ɓe gi kanjum ɗo ko heɓi ɓe nden to ɓe ngajitoraki be majum ɓe jambete fahinta to faliyata waqqa'u ɓe ndenta kadi misla dalika yerugol waɗum ko wannoɓe ha badar go in aadu to ni ɓe lortake her jamba ɓe anda kadi ko heɓino ɓe go kayum bo ɗum lortoto dow maɓɓe fahinta wallahu alimun Allah anduɗo bi khalqihi takle maako kanko tagi takle man daga ɗe ngalano ha o lattini ɗe ɗon daga ɗe tampuɗe ha o sembiɗini ɗe ha ɓawo ɗon kadi bo ɗe lorta ɗe tampa oɗo andi ɗe be timmode maje fuu hakimun jam hikimajo o gonijo fi sun'iyar kugal maako kanko Allah seniɗo deydey no o waɗi fuu jam hakkilo tawa non no ɓuri handugo ban deydey no o waɗi man ɗo yo nden kam to nini kamɓe ɓe ngari ɓe banginani ma ko luuti ko woni ha maɓɓe gam dalila ha ɓe jamɓe binakdil ahadi ɓe fistuki alkawal alladi ahaduka alayhi ngal ɓe alkotiri no ɓe ma dow magal wa in yuridu khiyanataka nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam hootino madina
o alkotiri ɓe yahuda en nde o ƴewni ɓe ɓe sadi tokkago diina islama o wiɓe ɓe jooɗo dow diina maɓɓe kadi jotta kam ta ɓe jamba, ta ɓe wallita, ta ɓe kaɓa ɓe nulaɗo Allah, ta ɓe wallita yimɓe kaɓoɓe ɓe maako. Nden kamɓe goo to woodi ɓe dokka jomorgol, to woodi ko ɓilliɓe ɓe ɗaɓɓiti julɓe wallitan ɓe, to julɓe ɗaɓɓitiri ɓe wallinde bo ɓe mballa ɗum. Ɓe jooɗi dow man goo, nden ɓaawo ɗon ɓe pisti alkawal goo. O kanjum kadi to nini ɓe muuyi pistugo alkawal ngal on kaɓɓodiino be maɓɓe, kanjum fistugi alkawal non hiyanata ka jambago ma, kanjumi nagdi ɗaadi be fistuki alkawal alladi ahaduka alayhi, ngal ɓe alkotirino be ma dow man. Wa huwa kangal woni alla yuharibuka, ɓe kabdata e ma, wala yuawinu alayka almushrikina, ɓe mballata heferɓe bo habdugo be ma. O jotta ka to ɓe wi ɓe kabdan be ma ɓe fisti alkawal, to ɓe mballan heferɓe habdugo be ma ɓe fisti alkawal. Non kadi ɓe dawridino, goɗɗo maɓɓe dilli dawrido be yimɓe makka, jotta ka yimɓe makka ngara tawa ɓe ha madina, ɓe kaɓa habre goo, ɓe ka yummini habre wakkere yaasi wuro, kamɓe bo ɓe ɗon nder wuro madina goo, ɓe yummina habre ɗon. To ɓe ngaɗi banni jotta ka ɓe hawra ɓe mbarda julɓe fufu, ni kamɓe ka ɓe mbi Allah waɗanan ɓe kana abadan Allah waɗata. To nden kamɓe goo ɗo on Allah seniɗo wi to nini ɓe jambeteɗo, to be bangingo jotta kam bima asharu min alqawli, ko ɓe bangini ha konngol. Faqad khanullah min qablu, haqiqa ɓe jambino Allah ko arti gabla badrin, daga yeeso kono badar bil kufri ɓe keferaku. Fa amkana minhum, Allah hemñini her maɓɓe bi badrin qatlan wa asran, wareeki e daheeki, falyatawaqqa'u misla jalik. To ni ɓe mbi ɓe fistan alkawal, ɓe ndena kadi jotta ka yeru majum, ɓe nden to tata ɗum waɗa fayinta in adu to ɓe lorti. Wallahu alimun bi khalqi, Allah anduɗo takle muɗum, hakimun hikimajo fi sunni el kuugal maako. Inna alladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Inna alladhina amanu, andu ɓen nuɗɗiniɓe, wa hajaru ɓe peri, wa jahadu ɓe konniri bi amwalihim ɓe jawle maɓɓe, anfusihim e nafsuji maɓɓe fi sabilillah, ɗatal Allah, ɓe yetindina banniɗo Jalaluddin o wi en humul muhajirun, kamɓe woni perɓe. Inna alladhina amanu, ɓen nuɗɗiniɓe, ɓen gomɗiniɓe, laatiɓe mumini en, imanaku ɗum dawrange muɗum joweego, kanje ka seeɗe tabita. Gotal to ngakki ton imanaku wala kadi, nuɗɗinki wodende Allah, malaika en maako, defte maako, nulaɓe maako, ñalawmare dargal hoddirore hayru be sharru, hoddirore man nde weli ɓe nde haaɗi fuu. Wo hajaruɓe peri, egguɓe daga ci'e muɗum, acci hooti madina, haaje maɓɓe ɗume ha ɓe ndewa Allah gooto, ɓe gonda ɓe annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa jahadu, ɓe konniri bi amwalihim ɓe jawle maɓɓe, wa anfusihim ɓe nafsuji maɓɓe fuu fi sabilillahi, ɗatal Allah. O wi en wa humul muhajiruna, kamɓe woni perɓe wurtuɓe egguɓe daga Makka hooti madina. Haadede jaw muhasiya ko wiyata inna alladhina amanu wa hajaru, ay sabaga lahumul imanu wal intiqalu ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min makkata ila al madina. Kamɓe man ɗo arti ɓe nuɗɗini daga Makka, ɓe ɗo nuɗɗini ha Makka goo, nden ɓe eggi daga Makka goo ɓe kooti madina. Woɓɓe maɓɓe eggi hooti daga annabijo sallallahu alayhi wa sallam, siwa hootago madina nde annabijo sappiɓe laawol hijra. Woɓɓe maɓɓe bo bana Aboubacry Siddiqi egganno annabijo wimo o rena ɗum, ɓe gurtidi be ɓaawo annabijo. Woɓɓe feere kadi bo eggi tokkimo hooti madina, kanjum o wi ɓe imanaku artani ɗum, nden eggidago ɓe nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam min makkata ila al madina, daga Makka go eggi hooti wuro madina. Wa humu sabiquna al awwalun, kamɓe woni artuɓe daɗɓe, ɓe arti ha silmago, ɓe arti ha eggago hoota madina. Alladhina hadaru lgazawati qabla alfathi, ɓe jahaliri konuji nulaɗo Allah daga yeeso Makka omtaka. Aɗu yiya ɓeɗo goɗɗo feere heɓan yotta daraja maɓɓe ɗo. Alladhina qala Allahu fihim, ɓen ɓe Allah seniɗo wi her maɓɓe lil fuqara il muhajirin,
الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون حسورة عليكم الذين أخرجوا من قرتنا من ديارهم دغشي مابbe وأموالهم جاول مابbe bandiraɓe maɓɓe gonduɓe e maɓɓe laatiɓe heferɓe ha makka ɓilliɓe ni ngam ɓe ɗo ndewa allah seniɗo goto ataktuluna rajulan an yaqula rabbi allah ɓe nesi wargo nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam hende feere aboubacry wari hisni moɗon aboubacry wi on mbaran goɗɗo ngam ɗo wiya allah won jawmam na ɓeɗo man sahaba en ɓe wala ko ɓe ɓilliɓe koye na ngam ɓe wi allah on jawmirawo maɓɓe ɓe dewoɓe allah goto allah seniɗo wi ɓen man ɗo laatiɓe alladina ukhriju min diyarihim gurtinaɓe daga ci'e mum wa amwalihim e jawle muɗum ɓe wurtina ci'e kata ƴamule kadi ɓiɓɓe ɓe rewɓe fuu na ɗon toon jawle bo ɗum jotta ka iri noone nde a andi fuu na jawdi ka ɗuuɗi ɓe marata ko wurtini ɓe hooti madina ɗo yabtaguna fadlan min allahi wa ridwana ɓe ɗo ɗaɓɓita moƴƴere daga to allah e yerda allah on ɓe giɗi wa yansuruna allah wa rasula ɓe gonɗa ɓe nulaɗo allah ɓe mballa dina allah ɓe mballa nulaɗo allah ulaika humu sadigun allah wi ɓeɗo kamɓe woni gonɗuɓe wala yansuranna allahu man yansur ko moye walli dina allah wallan ɗum noon kadi ɓen man ha aya ka bo wari ɗon ɓen man ɓe waɗi ɗume hijra maɓɓe ɓaawo ɓe nuɗɗini goo ɓe waɗi hijra wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim ɓe koniri ɓe jawle maɓɓe ɓe nafsuji maɓɓe fuu jawle maɓɓe ɗo dillugo ha jihadi ɗo ɗum billataɓe ɓe dokkan kamɓe ɓe nafsuji maɓɓe bo ɓe gurtan ha jihadi man alomare wonde feere nde nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗaɓɓiti ha ɓe gadda jawdi ɓe dilla jihadi saydna ousmane radiallahu anhu nde o waddi ceede o wari o ruufi ha yeeso nulaɗo allah ɗo jarta de wi ma darra ousmana ma faala bada hada l yawm ko ousmane huwi ɓaawo hande nde fuu torratamo toye a heɓata goɗɗo iri banni oumar ubnul khattabi radiallahu anhu o wi seeto o ɓuri aboubacry yande feere jotta kam ceede maako de o mari go o hoosi deyde ɗum o numata ɗo kam caɗɗum machine ha goɗɗo wara hokka o yaari aboubacry siddi kayum bo yaari ko yarata nulaɗo allah nde ƴami oumar ko waddi o wi kanko nda ni o waddi ha jawdi maako ɗum retanona ko noy nde o ƴami aboubacry siddiki wi noy kayum ka jawdi mum fuu waddi waɗi hokki e ko a luttani iyalu ma o wi taraktuhumullaha wa rasulah mi accini ɓe allah e nulaɗo muɗum oumar ɗum ɗo hatta wi daga yande on mi andi aboubacry ɓuratake yimɓe ɗo ɓe potata ha yaago janngo woodi ɓurduɓe ɗon goɗɗo feere ka ɓuraɗo tum se ɓe gaɗana ɗum tum junngel mum ɗon leesi heɗo hakkere less goɗɗo bo tum junngo mum dow heedi junngo ɗon leesi less kana jabo on tura jaɓa tura yetta arande ka ɓe wi tura jaɓa tura yetta hey turde ɗe daaya ɗe to a tokkitini ɗe fuu a torroto mere dottijo amin rahimahullah o wi tum ana ɗo jooɗi se usgo yimɓe iso ko allah wat barka iso ko allah wat barka an a yiɗa wiyego iso ko allah wat barka na dokka an bo ɓe use na noon na yerima a modi po a yerima se a waɗata la salamata wal afiya to ɗon man ɗo ɓe arti allah seniɗo waɗani ɓe hunde hayru deyde goɗɗo fuu warata yottoɓe ma sakko yo ha wiya ɓuraɓe kam taw kamɓe ɗo ɓe honni ay basalu amwalahum wa anfusahum fi sabilillah nafsuji maɓɓe ɓe jawle maɓɓe fuu ɓe jaari ɗum ha laawol allah haaje maɓɓe fuu kalima la ilaha illallahu ɗo no ɓagoro wa humul muhajirun walladina awaw wa nasaru walladina awaw nabiya sallllahu alayhi wa sallam walladina awaw ɓen mooɓuɓe annabiya sallllahu alayhi wa sallam annabijo a wiya ɓe muhajirina go fu jalaluddin rahimahullah o wi annabiya sallllahu alayhi wa sallam amma ha ɗo fakat a wiya ɓe muhajirin fuu ngam muhajirin ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam arti sappiɓe ɓe eggi ɓe hooti madina kam hidde ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam hoota ɗon ansarin ko en ɓe jahanno ɓe kijja daga hijju jahiliya
ha ɓe jahata ɓe kijjago ɓe fototiri be annabijo sallllahu alayhi wa sallam wari yewnori ha dina ɓe ɗon no gondi ɓe leƴƴi arab en ɗiɗi awsu be hajras to nden kamɓe on arab en kadi ɓe ɗon no gondi ɓe yahuda en ɗo haltana ɓe wiya ɓe annabojo leneteɗo ragare annabo en ɓadi lenego o wurta nder amin min hawra be maako min kona on min mbara on onon heferɓe ɓeɗo man ɗum dewoɓe labbi on ɓe jayi ɓe fototiri ndanulaɗo Allah ƴewniri ha dina ɓe wi to nda ɓe yahuda en wiɗa altinanno en be maɓɓe ko be maako go en jawe en artaɓe ɗon kadi ɓe keeɓi ɓe silmago maɓɓe ɓe arti yahuda kana Allah muynaga silmugo ma annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi to yahuda en 10 nuɗɗininomo ni da luttuɓe pat nuɗɗina ha toy kadi ɓe nuɗɗinayi ɓen go ɓe silmi hitande warande ɓe yahi ɓuri ɗon ɗuɗugo nde ɓe ɓuri non ɗuɗugo ɓe alkotiri ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam to eggi hooti ha maɓɓe ha madina ɓe ndenan annabijo ko ɓe ndenata rewɓe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jawle maɓɓe fuu ɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam Allah dugani ɗum hijra hooti walladina awaw annabiya sallllahu alayhi wa sallam ɓen moɓuɓe annabijo be sahaba en muhajirin ko en fuu wa nasaru ɓe mballi dina Allah wa humul ansar kamɓe woni ansarin ko en ɓe alladina qala Allahu fihim hamɓe ɓen ɓe Allah seniɗo wi har maɓɓe walladina tabawwa'u ddara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa nanutindinore maɓɓe kamɓe bo a yiya ɓeya eggi acci iyalu mum acci jawle mum acci si'e mum hooti madina ngam dalila wallago dina na yi ɓeɗo ɓe gettaɓe e ɓe tawi ha wuro madina bo kamɓe bo Allah ceniɗo wi walladina tabawwa'u ddara wal iman ɓen jooɗiɓe saare madina daga yeeso annabijo ɓe sahabo e mum hootay ha maago wal iman e nuɗɗinki ɓe nuɗɗini hidde ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam hoota wal imana min qablihim daga yeeso muhajirin ko en hootay toon kamɓe man laatiɓe ansarin ko en yimɓe madina noy yuhibbuna man hajara ilay Allah wi ɓe ɗon giɗi mo feri hooti her maɓɓe ha nder yiide maɓɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde waɗi derɗirago hakkunde maɓɓe muhajirinkejo ansarinkejo annabijo waɗa ɓe derɗiraɓe ɓe donnotiranno fuu ɗo wara haragare suurawol ɗo hidde ko ha Allah nasa haala man nden ha ɗon goo nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi bana ni woodi wiyeteɗo Abdourahman ibnu Awf woodi goɗɗo bo wiyeteɗo Saad ibnu Rabi annabijo waɗi ɓe derɗiraɓe nden nde ɓe ƴumbi ɓe kooti ansarinkejo go wiyata muhajirinkejo go a yi annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi en derɗiraɓe o wi o wi miɗo mari rewɓe ɗiɗo rewɓe am ɓe mi teƴi to en jeeyi ha saare ɗo a sufta mo ɓurɗa yidgo caka maɓɓe fuu mi serane mo o jooɗa ha saare men ɗo a iddama ko timma saare bo mi sendane reeta mi woodi boutique bo ha ɗum mo wi ha mi sendane reeta to onno ka andino a wiyanno yande may malla bo to min Abdourahmanu Awfi wi barakallahu fi malika wa ali Allah barkiɗine ha jawdi ma be koreji ma fuu min ka hollam lawol luumo woodi ko mari na o yahan o waɗa bambe o rondana yimɓe on o heɓa luumo ɓe mari luumo woni gaynuga yahuda kadi bo fayin ɗon go o yahi lawol luumo go seeɗa ñalɗe seeɗa ni Allah barkiɗini mo o sooda o rondana yimɓe to o rondani yimɓe go o heɓa ngenari o ñaama ɗon go o hokka sadaka goɗɗum o siga seeɗa go sey yande feere o yehi ha nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yi batte urdi ha limse maako irin urdi man ɗo rewɓe waɗata urdi ɗon ɗo mari nonde ɗo mari couleur feere to a waɗi ha limse ma ni wanga ngam ɓe nguja ha ɗo ni nde ɓe woɗeɓe ɗo to ɓe nguji ɗo ɓerɗa fawnugo ɓe moƴina ɓe an bo humakijo anda soda waɗa ha limse raranere jam senulaɗo Allah yi batte urdi go dow maako wimo mahyam ko haɓar o wimo mi teƴi on o wi ko a hokki sadaki o wi mi hokki wasnu nawatin nawaɗo ko wiyete nawaka ɗum wiililde ɓinguel dibinore je nder toon jorɗum kolon ɗo yimɓe yakki sakkintaro to amma to wiyama wasnu nawatin ɗo yande man ɓe andi nawa man ko kiilata
bana yimɓe kangeri be sardi to a wiɓe karaɗo ɓe andi ɗum noy ɗum foti. Annabijo nde ƴammo sadaki nda o ko waɗi, annabijo wimo awlim walaw bisa, waɗu walima ko ɓe mbala kadi. Kanko oɗo goo on o laatake ɓawoɗon nder ɓurɓe margo jawle nder 10 en seniraɓe ɓe aljanna. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam juuɗi ɓawo mako ha jahangal darnde woore, o daɗi ɗum darnde woore, ɓeɗo ɗo ɓe goɗɗo fotan be maɓɓe na. Ɗum Allah seniɗo yecci yimɓe Madina goo, to oɗo mo wi kayum seranan mo debbo mum, sendanan mo saare, sendanan mo boutique, ayya yuhibbuna man hajara ilayhim. Allah seniɗo wi ɓeɗo giɗi ɓen perɓe her maɓɓe, perɓe warti her maɓɓe ɗo, ɓeɗo giɗi ɓe kamɓe. An bo to hakkilay to goɗɗo wari hoɗi ha ma ñalɗe ɗiɗi tati ni a safti mo sam, aɗo ƴama mo jotta ka nde o hotata, hay mallum na non ɓe gatta. To ɓen kam ɓe laatake ɓeɗo giɗi yimɓe ɓe peri ha maɓɓe eggi daga nokkure feere warti ha maɓɓe ɗo, kamɓe ansarinko en ɓeɗo yiɗi ɓe. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ɓe matata ha ɓerɗe maɓɓe bo ɓilla heedi ko ɓe hokki ɓe man. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa. Ɓeɗo ɓurna ɓeɗo man dow nafsuji maɓɓe, ko haaje ɗon ha maɓɓe, ko talakaku ɗon ha maɓɓe fuu, ɓeɗo ɓurna yimɓe feere dow maɓɓe. A nani no ko jawmu Isirinia wina, isabatu isfaqin wa khairin wa naili, samad bi qabulil haqqi min khairi qaili. To kamɓe ɗo ɓe latake ɗum yimɓe on ɓe dokkotiran hakkude maɓɓe, en ɗam ɗon hakkude maɓɓe, ndani mumini en handi wona. Wa humul ansaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'din, wa nasaru ɓe mballi dina, ɓe mballi nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yettingo dina, ɓe mballi sahaba en muhajirin ko en howtuɓe tawi ɓe. Ulaika ba'dum awliya'u ba'din, ɓe a ton ma ɗum heetinaɓe yoga fi nusrati heedi ballal wal irsi e ndongu, ɓe laati ɓe ballotiran hakkunde maɓɓe. Fa kana al ansaru yansuruna al muhajirina wa bil aksi, ansarin ko en laatake ɗo walla muhajirin ko en bo laati ɗo balla ansarin ko en. Wa kana al muhajiriyu yarisul ansariya alladhi akhahu ma'ahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil aksi, ha yottake laati hakkunde maɓɓe muhajirinkejo ɗo rona ansarinkejo bo ɗo rona muhajirinkejo. Bandede no nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi hakkunde maɓɓe, ha ɓawo ɗon kadi Allah nasi haala man ɗon bo ngam dalila qissa goɗɗo feere waɗino mo nulaaɗo Allah waɗi ɓe derɗiraɓe nde ɓe jahi ko nu balmande heɓi on man, o yiyata balmande ɗum jawdi, oɗo to maayi jatake jawdi mako ɗo mi roɗangi dey. Allah wari itti ɗum kadi, wa ulul arhami ba'duhum awla bi awla bi ba'din fi kitabillah. Ulul arhami jotta ka bandiraɓe on ɓuri handugo ha ndongu kadi ɗo wara araga rasula on ɗo. Non Allah seniɗo waɗi ulaika ba'dum awliya'u ba'din walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lahum min walayatihim min shay. Walladhina amanu ɓen nuɗɗinɓe darage imanaku joweego kam seeɗa tabita kanje kam. Malaikajo Jibril wardi ɗo sura ɓi adama, hadisol Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, o baynama nahnu julusun inda nabi sallallahu alayhi wa sallam dhata yawm istala alayna rajulun sadidu bayadi siyabi sadidu sawadi sar la yura alayhi asaru safari wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam. Qala al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam limtani mo darage islam a joyi. Qala sadaqta, goddo go wi annabijo a gongi. Umar wiyata fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Min kaydini goddo odo jama annabijo odo gongdina, ko woni kaye fa kam jamo kam andano, amma gowndino bona anduɗo e moy on ni warata ƴama annabijo yecca mo nden o wiya annabijo gonɗi o anduɗo haala man ɗo ɗum aran islamu bona kayefi. Qala fa akhbirni anil iman. Qala al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.
قال صدق قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه إلى آخر الحديث تودون من تجنب وبيتك دي والذين آمنوا بالدين به النبي صلى الله عليه وسلم لمتي حديث ودارك إيمانك جويغو nden o wi al imanu bid'un wa sab'una wa bid'un wa sittuna suba fa alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha an tariqi imana ko do mari liccule mudum capane jeego e gelde na ko capane jeedidi e gelde ɓurɗum towugo ha imana ko kam konngol la ilaha illallah deweteɗo be gonga kam wala ko luuti allah ɓurɗum tullidingo ha imana ko bo sottingo torra accaɗata a wari a tawi hayre a wari a tawi kolobaru ha dow lawol a wari a tawi giyal a wari a tawi goɗɗo jonde goɗɗo ha ɗo campe ñeddi a yiiɗo woni ɓettinima ɓernde a sudda ɗum malla itta ɗum ta goɗɗo feere yiya ɗo nder imana ko on woni nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi goto mon nuɗɗinta ha o yiɗana derɗi ko ko yiɗani hoore maako modi ɓe mbi kadi goɗɗo feere ɗo yiɗi limsere mum laata wonde ka jamum boɗɗum ka ja boɗɗum o yelanay goɗɗo feere bo non noy ɓe wi imana ku timmata on seto laati noon amma sona noon kana ɗum wonno saɗirma annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi man kana wi salata mo kuje tati laati ha muɗum o heɓi belenga imana ko an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba almar'a la yuhibbu illa lillah wa an yakraha an yauda fi lkufri kama yakrahu an yuglafa fi nnar allah e nulaɗo muɗum ɓe laato kamɓe ɓuuri yiɗego her goɗɗo dininta ko luuti ɓe fuu a yiɗi allah be gongana ndewamo kanko tan a yiɗi nulaɗo allah be gongana tokka dow lawol mako balla dina mako nden o yiɗa goɗɗo bo wala ko yiɗiri moni sona gam allah no a yiɗirta goɗɗo gam allah o man gam o dewo allah o kulo allah o adilijo gam man waɗi a yiɗi mo na gam oɗo sehanama sehon to oɗo sehane sehon kam wayne walojo fana woda amma to hokkatama wayne ketto allah baba koda na banni a laara kanko o ɗowtaniɗo allah gedde bo o dayake o on a yiɗamo gam allah nden goɗɗo waña lortago mum ha keferaku ɓanno wayirta wuɓego nder yiite goɗɗo wiya kanko ka o dañaka no nder keferaku o daña nder islama no wayirta lortago ha keferaku o waña wurtugo dina ɗo mo heeɓi kuje tati ɗo o heeɓi belenga imanaku walladina amanu wa lam yuhajiru ɓen nuɗɗiniɓe nden ɓe perayi ɓe eggayi ɗaga makka ɓe kooti madina malakum min wilayatihim malakum min walayatihim bi kasril wawi o fatiya qira'atani malakum walana on min walayatim goye heetinkiɓe min sayinibgo e hunde fala irsa baynakum wa baynahum ndongu wala hakkude moɗon be maɓɓe ko laatake sakikejo ko laatake baba be ɓiɗɗo wala nasiba lahum fil ganima gueɗal bo walanaɓe ha ndalagu to nini woodi ko hona onon hootuɓe madina perɓe on heɓi jawdi kamɓe man ɓe egga e hooti makka e hooti madina ɗo ɓe ngala gueɗal ha nder jawdi man kanjum bana norngu bo fahinta wala hakkude moɗon be maɓɓe yo nden o wiyata wala nasiba lahum fil ganimati gueɗal walanaɓe e ndalagu bo senoy hatta yuhajiru ha ɓe pera amma ɓe eggi daga makka ɓe kooti madina jonta ka ɓe maran gueɗal kadi wa hadha mansukun bi akhiri sura o wi ndaɗo ɗo ɗum nasira ɗum beragare surawol daga ko laatino muhajirinkejo ronanno ansarinkejo ronanno muhajirinkejo go kañum fu ɗum nasama ha ragare surawol wa ulul arham ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah ɗo wara inchallah yo ɗo ɗo hawi mansuhun man min anna al irsa bayna al muhajirina wal ansari sabitun bil imani wal hijra arande kam ronotirgo hakkunde muhajirin ko en be ansarin ko en ɗo ɗum tabbitiri be nuɗɗinki e feruki mo laati muminijo eggi daga makka hooti madina tawi muminijo toon ɓe donotiran nden wa man fiyun bayna man lam yuhajir wa bayna al ansari wal muhajirin
nden ɗon nguman riiwino hakkunde jotta kam mo ferayi ɗon ha makka e gay hoti madina nonnoon hakkunde ansaharinkejo ɓe muhajirinkejo to ɗum man ɗum waɗi ɗum nasirama ɓe ragare suura on wa in istansarukum to ni ɓe balli on fi dini her dina ɓe ɗaɓɓitiri on ballal wa in istansarukum to ɓe ballitiri on fi dini her dina fa alaykum un nasru lismake dow mon annasru lahum wallago ɓe alal kufari dow heferɓe ɗum ɓe kamɓe gonɓe ha makka go ɓe keɓayi ɓe eggi onon bo on eggi on hooti madina on tawi ansarin ko en hasi e muɗum nden ɓeyago gonɓe ha makka go ɓe ɗaɓɓitiri on ballal ha dina talabu minkum nusrata li ajli ijaji dini ɓe ɗaɓɓitiri on ballal ngam sabbu sembiɗinki dina to yaake nden ka lismake dow mon kadi se on balla ɓe fa alaykum un nasru lismake dow mon walluki ɓe ɓe ɗe no on mbawi fuu illa ala qawmin koyna to ɓe ɗaɓɓitiron ballal dow yimɓe baynakum wa baynahum misaqun ɓe alkawal woni hakkunde moɗon be maɓɓe ahadun alkawal fala tansuruhum alayhim lenkata balleɓe dow maɓɓe yimɓe laatake on alkotiri be maɓɓe nden kamɓe go ɓeɗo honnotiri be ɓeya yimɓe man ɗum ɓeye na ɗum heferɓe minal kuffari iggo e heferɓe o hum alu makkata yimɓe makka nden yumɓe go gonɓe ha makka go kayum ɗaɓɓitiri on ballal dow on balla ɓen man nden kam tata walleɓe fala tansuruhum alayhim wa tanqudu ahadahum ta balleɓe dow ɓeyaman nde nden on pista alkawal moɗon to alkawal ngale a sulhul ka inu bil hudaybiya ɗum kanjum woni alkawal sulhu ngu ɓe waɗino ha nokkure wiyetende hudaybiya sanata 60 ɗum hitande 9 hijra ala tarkil qitali asra sinin annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wurti daga wuro madina be sahaba en ɗuɗɓe ɓe nani tokkimo nder lewru nduye nder lewru julqada siwtorandu o wurti o yahan ha o waɗa al umra o wari ha o yetti nokkure wiyetende hudaybiya ɗiɗi fu ɗum jewnete nde o yetti ha nokkure goo arande kam o ƴewni umar ibnul khattabi radiallahu anhu ha o lena ɗum yaha makka ya duntina yimɓe makka o nasta o waɗa lumra o lorta o hoota to ɗo jotta kam dungayere o ɗaɓɓitata on ena ha yiya duniyaru hande so naɓe vija yata leddi feere ɗon na hande ɗum waɗi umar ibnul khattabi wimo nulaɗo allah min o wala no mi yahira yaake mi silmayi no heferɓe jari bone am e julɓe jari bone am nde mi silmi bo ɗon bo fayinda hefreɓe jari bone am ɓeɗo andi am lewala bo ɗuɗay amma ndasa inna usman kanko on laatake o jam jawdi leñol mako teddugol ɓeɗo hormamo lenmo kanko nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam a jaɓanimo salay ta laatu an a wiya ardiɗo nde arti a wolwi haala ɗo sey ka waɗa kanka a ɓuran nulaɗo allah ma findare nagadi wa sawirhum fil amre fa ida azamta fatawakkal ala llah tawrudin ɓe maɓɓe ha fiitawol ɗon nulaɗo allah jaɓi leni sayidna usman radiallahu anhu nde o yahi wuro makka ɓe mbimo to ko a wiɗo ka ɗum watta kanjum kam amma jotta an ka nde a wari min dunganima nda suudu ka ba ya rewu jawma ha he'ama a lorta tawa muhammad o wi mi waɗata hunde nde nulaɗo allah waɗani allahu akbar o hilli ɗon go kadi ya yillu wayne duuɓi noye o wayri makka ɗum hitande 9 hijra on raaruɗo fuu o wala ɗon to ɗon go jotta se araji fiyahi jotta ka rimerji haɓaruji pewe seydna ousmane na mbarama kanjum on o lorayi ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam jooɗi less lekki wiyeteki samura o ƴewni sahaba en goo konngol ngol ɓuri tabititgo kam ɓe wi ɓe 1400 konngol wi ɓe 1300 ɓe 1300 e capanɗe jowo ɓe 1300 ɓe 1400 capanɗe jowo ɓe 1100 jowo to ɗo ka fuu amma ɓe wi konngol ngol ɓuri tabititgo ɗo ɓe 1400 o jooɗi ha less lekki go o ƴowni ɓe o wi jonta to sayidna to nini ousmane ibn affan warama on sappanayam ha ɗo on fuu en doggata sema ka maɓɓite ɓe ngari ɓe sappanimo ɓe fuu maɓɓe ha timmi oɗo jooɗi jonta ɗo mana kuugal feere na aɗo forti junngo moye fuu safane yimɓe 1400 ɗum hunde waññore na har ɗon goo nulaaɗo allah ɓamti juuɗe muɗum tedduɗe ɗiɗi
o wi to usmanu geeto nda sappa mako wala mo heɓi ɗum se usmanu no affan radiallahu an nulaɗo allah sappani neɓay kadi se o warti nde oɗo warta go wardi ɓe Suhaylum no amri nulaɗo allah wi sahala amruko fimoɗon oyi ɓeɗo ɓe giɗi suddu on nde ɓe gari go jotta ɓe jotti nden Suhaylum no amri waddani mo habaru kanko bo laati o lenaɗo yimɓe makka mawɓe man fu leni mo o wi jotta kam yimɓe makka wi an a wari a juhi min nden a nasta wuro a rewa jawma a dilla ɗum waɗata heferɓe nana a wari a nasti wuro amin be dole waɗata se a hoota mawri a lorta a wara he minin yimɓe makka pat min gurta min accane makka an be yimɓe ma on nasta wuro makka kafaje mon ɗon nder ɓaake ta on gurtina a rewa jawma balɗe tati to balɗe tati timmi alors a wurta a hoota wuro nulaɗo allah wi yerdi o wi nder ko ɓe leddi am fahinta to nini woodi goɗɗo daga makka ɗo doggi hooti wuro madina o lornana min mo o warta goɗɗo mon madina bo to immi warti wuro ɗo min lornatamo nulaɗo allah wi mi yerdi sayidna oumar radiallahu anhu ɓetti ɗum ane o wi nder ko ɓe lendi am duuɓi 10 e darna habre hakkunde men ta habre waɗa nden en mara hoolare yimɓe makka umma yaha madina jam yimɓe madina bo wara makka jam wala ko ɗumen ha nder sulhuji ɗi ɓe sulhodi on ɗo ɓe yiɗi nasta wakkere ma an Muhammad ɓe yiɗi bo nasta wakkere amin woodi leɗɗi feere ɗon ɓeɗo mari konnagu ɓe ɗon kaɓa duuɓi ɗuɗɗi leƴƴi goo ɗiɗi lewol gotol nasti wakkere annabijo lewol gotol bo nasti wakkere heferɓe jam ɓe jooɗi kadi dow bannigo ha ɓaawa duuɓi ɗiɗi nde Allah seni ɗo muyi makka maɓɓititte se ha nastuɓe ha sulhu wakkere heferɓe goo ummi habdan be nastuɓe sulhu wakkere annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓura sinko en wari walli ɓeɗo go be balmi woɓɓe feere ñukki ha jemma walliti habre fou habaru hewtoy annabijo sallllahu alayhi wa sallam se ɓe tawi a se ɓe jambi ngam ɓe wino tatano ɓeɗo man ɗo nde ɓe nastuɗo ɓe fu se marano ta ɓe wallita ɓe ɓe leni Abu Sufyan ya tawa annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha madina ngam moƴƴina sulhugo o yahi ɓe ɗoyɗi mo yahi ha mo fu ɗoyla mo annabijo sallllahu alayhi wa sallam jaɓanayi mo faalayka nden ɓaawo ɗon kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam tafi konu wari maɓɓiti makka laatake hitande 9 hijra ɗoɗo ɗum haala ɓe en rammini ka fantiwane ha en wolwi ɗo to kanjum kadi ɓeɗo man goo ɓe on ɗon no sulhodi be muɗum ɗo kanjum to nini yimɓe julɓe goo ɗaɓɓitiri on habre ɓe heferɓe ballal dow heferɓe balleɓe illa ala qawmin baynakum wa baynahum misak koyna dow yimɓe ɓe alkawal woni hakkude moɗon be maɓɓe ahadun alkawal fala tansuruhum alayhim ta balleɓe dow maɓɓe wa tanqudu adakum sakko ma on pista alkawal moɗon fistugo alkawal ɗum hunde nde woɗayi Allah seni ɗo umri yimɓe ha ayaje ɗuɗɗe ɓe sembiɗingo alkawal to yimɓe haɓɓi alkawal ɗo ɓe tabitingo annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en nder alamaji goɗɗo nafikijo fistugo e alkawal to ta goɗɗo laata pistowo alkawal kadi wallahu bima ta'maluna basir Allah anduɗo ko on kuwata walladina kafaru ba'dum awliya'u ba'd والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم قال الله جل وعلا والذين كفروا بعضهم أولياء بعض بلاتي بهفر بيوغا مبكيتنا بيوغا في النصرة هيدي بلل والإرس اندونغو فلا إرس بينكم وبينهم
kadi ndongu wala hakkunde moɗon onon julɓe ɓe hakkunde maɓɓe kamɓe heferɓe to ɗon man do laatake dalila nde dinaji goo ferɗidiri goni ɗoɗɗon ɓe taƴotiri kadi kanjum o wiyata walladina kafaru baɗum awliya ubadin kamɓe man ɗo on ɓe ballotirta kamɓe man ɓuri nandugo ha gondal maɓɓe onon julɓe bo onon bo ban on gondal onon bo walmuminuna walmuminatu baɗum awliya ubadin mumini en worɓe ɓe mumini en rewɓe yoga maɓɓe bo ketinaɓe yoga yamuruna bil maruf en hawnanil munkari to noon heferɓe bo kamɓe on laati ɓuri nandugo ha maɓɓe kamɓe ɓen wondata kadi nden wal mana illam tafalu ma dukira min tawallil muminina wa gaɗil kafirin to nini on kuwawi ko inna ibgo e heetinki mumini en on taƴa heferɓe bal tawallaytumul kuffara wa qata'tumul muminin onon en heetini heferɓe on nden on taƴi mumini en to on gaɗi noon takun fitnatul fil ardi wa fasadun kabir nden ka fitina waɗan heedi leddi e nden bonon dabo makka kanjum o wi lam tafaluhu ay tawallil muminina wa gam'il kuffari ɗum woni heetingo almuslimina julɓe e taygo heferɓe takun fitnatun fil ardi fitina laatan lesdi wa fasadun kabir e bononda makka noy ɗum laatirta bi quwwatil kufri ɓe sembiɗitki keferaku wa dufil islami e tampuki islama to on gaɗi noon bo on wadde fitina ɗuutka kadi walladina amanu ɓen nuɗɗinɓe wa hajaru peri wa jahadu fi sabilillahi honi heedi ɗatal allah ta goɗɗo tamma aya kayago on lornadey ɗum feere ha yago ragare mum laysa mukarraran ma ma tagaddama na ɗum forñita ɗum hawtade ɓe ko arti dey li anna ma huna li bayani fallihim ko woni ha ɗo kam ngam wangirki ɓural maɓɓe wa ma tagaddama bayanun li kawnihim awliya ubadin nder ko artino bo laataki maɓɓe kamɓe yoga heetinan ɓe yoga ha ɗo bo wangini ɓural maɓɓe wa aydan ma tagaddama fil hijrati qabla amil hudaybiya ko artino bo laatake ha hijra daga yeeso hitande hudaybiya waɗay wa ma huna fil hijrati qabla al fathi ko woni ha ɗo bo ɓe peri ɓe hooti madina nden yaake hudaybiya ɗo bo daga yeeso omtuki makka kana qabla al hudaybiyati aw badaha ko yeeso kon hudaybiya ko malla ɓaawo muɗum fuu yo laatake aya ka ko wari ha maka feere ferɗidirka ɓe artuka walladina amanu ɓen nuɗɗinɓe wa hajaru peri wa jahadu fi sabilillahi ɓe koni herɗatal allah walladina awaw wa nasaru ɓen moɓuɓe annabijo e muhajirin ko en wa nasaru ɓe mballi annabijo yettingo dina ɓe mballi dina allah ɓe mballi mumin en kotuɓe toon ulaika humul muminuna haqqa na yi allah waddi daraja maɓɓe ɓen goni nuɗɗiniɓe gonɗiniɓe ɓen woni mumini en no gonɗi lahum magfiratun wa rizqun karim nde ɓe laatake kamɓe woni nuɗɗiniɓe no gonɗi bo allah ceniɗo wi lahum magfiratun wodani ɓe faruye wa rizqun karim e resku teddungu fil jannati heedi aljanna lahum magfiratun kamɓe ɗo allah yaafotoɗo ɓe ulaika humul muminuna haqqan alkamiluna fil imani bila shakkin kamɓe woni timmuɓe heedi nuɗɗinki kadi heedi gonɗinki wala se ko sam nde allah seniɗo on wima ulaika humul muminuna haqqan mbiya alkamiluna fil imani bila shakkin ɓen man timmuɓe ha imanaku kadi se ko wala sam lahum magfiratun wodani ɓe faru e li junubihim junubaji maɓɓe ayibeji maɓɓe ɗi ɓe gaɗi allah seniɗo yaafoto ɗi fuumaji wa risqun karim wodani ɓe bo risku teddungu risku ha duniyaru kam sembe man ɗume arande kam a mara jamu ɗon go a heɓa ko a ñaama to a heɓi ko a ñaami goo nden jonta ka a heɓa ko a suuroro a heɓi ko a suuriro go a heɓa gonɗo mo a wondata ha saare a suurira alawra ma be man yo nden a heɓa ko a waƴƴata to a heɓi kuje ɗe fuumaje ɗe ɗo yaaliri ɗe tabbiti a heɓi risku har duniya e risku ha lahira bo noyi allah wi wa riskun karimun to kuje ɗe en limti ɗe fuu ha duniyaru kam sey a ɗaɓɓita a torroto hidde ko a heɓa ɗum a ɗaɓɓitan to laatake a fini a tawi a roni ɗum bo ha aynugo ɗum ɗo fuu a woodi torra a torroto ha a aynata ɗum man ha ɗum tabita to a wala bo a ɗaɓɓita a sukana goɗɗo a habda hidde ko a heɓa hunde man ɗo kam mo ɗaɓɓitirta dow laawol laamgol mo ɗaɓɓitirta dow laawol kalɗungol bo allah renen kadi to hakkilay ha o tarata man ɗoɗɗon ɓe mbarata mo malla bo o mbara goɗɗo pat majum a yi hayru wala toon a yi saɗirma ɗon ha riskungu duniya to nden allah seniɗo wi wa riskun karim nda wodani ɓe yaafu e allah seniɗo yaafake ɓe aybeji maɓɓe
hawtade be noon allah wi wa risqun karimun wodani ɓe risque bo fayinta teddungu ay la taaba fihi wala masaqqa risque alahira torra wala hermago wala saɗirma sam ɗon kam jotta kam allah ceniɗo to waɗi ɗon ɗo ɓe dilli ha aljanna ɗo kuje fo hoyi ha duniyaru ɗo ko ɓurima welgo kam a torrake a jaggani kuje mago to a warti kikiɗe a heeɓi ko a mari haaje ñamgo a ñaami a yari a wala ɗana a fofta ɗum man ɗo wala ko ɓurantama ɗum kanjum welugo to ni a heeɓi hoolare kam amma ɗo yiɗi wala ha aljanna man sakko ngam saali kanjum kam pellel iri torraji duniyaru go fuu saali ase goɗɗo ɗanotoɗo ɗo o torrake ɓandu ma ko somi ƴiƴam ɗo wanci ɗam wuuli ɗam waywi ɗam lammi to waɗi o ɗanigo ɗam fewta ɗam de'ita seeɗa o heeɓi kadi o ƴumma sembe mako o hefta ɗum amma ha toon a wala torra wa risqun karimu risqu teddungu ay la taaba fihi wala masaqqa wa yukhaju min hadihi l aya ɗo ho e ha aya ka anna jamia al muhajirina wal ansari mubasharuna bil janna o wi to en faami ha aya ka ha allah seniɗo wi ulaika humul muminuna haqqan lahum magfiratun wa risqun karimun to goɗɗo faami ha aya ka nden kam mobgal muhajirin ko en be ansarin ko en fuu kamɓe ɗo ɓe seniraɓe be aljanna min gayri sabigati azabi wala yangada mo ɓe artata ɓe yangitira taw to goɗɗo wi banni jonta to mi wolwi ɗo ni se anduma a wiya a kadi na nafiki en ɗon nder maɓɓe na nafikijo ka nawi nafikijo innal munafiqina fi darakil asfali min annar ɓen kam a nadata ɓe nder ɓe ko ɓe laatake ɓe yimɓe madina to kamɓe ka a nadata ɓe nder ɓe ngam kamɓe ka ɓe wurti ɗum yeɓre maɓɓe feere amma ko wolwanaka laatiɓe nuɗɗinɓe on yo kamɓe ɓe laatake ɓe fuu maɓɓe ɓe seniraɓe be aljanna ɓe nastoɓe aljanna wala yangada artata bo wa amma ma warada min anna al mubassirina asara amma ko wari ha seniraɓe be aljanna sappo a fuɗɗira arandejo maɓɓe aboubacry ha yara garejo maɓɓe fali annahum jumi'u min hadisin wahidi ngam kamɓe kam ɓe limtama ha hadisewol gotol on nana kamɓe tan seniraɓe be aljanna man woɓɓe feere ɗon a yi bilali ɗon nder maɓɓe na annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi bilal kuugal ngale a huuwi a ɓuri tammirgo mbar jaari be magal ha allah kam ngam mi nani jaɓaɗɗe paɗe ma ha yeeso am nder aljanna a yeeyo nastan aljanna na wala nder sappo go annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi fadimatu sayidatu nisa'il janna fadima ɓiyi ko ɗo ɗum jagorɗo rewɓe aljanna na wala nder sappo en go to ɗo ka ɗuɗɓe ɗon ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwi ɓe ɗon nder aljanna ɓe wala nder sappo man bo hoosete her ɗon nden kam muhajirina ɓe ansar fuu ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon nder nastoɓe aljanna man to ɓe kam sappo kam wardi ha hadisewol gotol kanjum waɗi kadi ha aljanna ɗo to goɗɗo nasti aljanna kam sadirma wala kadi ko mari haaje fuu o heɓan kuje nayi ɗe goɗɗo hisata ha duniyaru kanje ɗen o heɓan ɗe ha aljanna a yi no a yamɗiri fuu ha duniyaru ɗo ka yande go a ñawat a yiya jotta ndamba se to mi hartimi tuuti ha hunde ɗo ɗa amma ha aljanna ñaw wala yo nden ha aljanna ha duniyaru ɗo no a neminiri fuu hunde wonde feere yande feere ka ɗaɓɓitan a heɓata amma ha aljanna wala kuje ɗe a yiɗi fuu ɗo tabiti tan ɗum a numi fuu nda ɗum tan wala saɗirma goɗɗum feere ha duniyaru ɗo no balɗe ma juutori fuu a mayan ha aljanna bo mayde wala walaw ista alfan aw alfayni ba'dahu fala budda min yawmin an turadda ila algabri to amma ha aljanna maygo wala non ha duniyaru ɗo no a derkiɗiɗi a sembiɗiɗi a woɗiri fuu balɗe ma juuti a nayi wan no juutiri no neɓiri fuu a nayi wan ha aljanna nayiwugo wooda ñaw wala mayde wala nayewu wala saɗirma wala ha duniyaru ɗo ko gotol olangol goɗɗo heɓata tabitina ɗum to nden kam aljanna ɗum laatake allah seniɗo tagi yiite be aljanna ngam o warjira aljanna ɗo ɗowtaniɓe mo yaha duumoyo ton laama ha foroy wa ida ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira to nini a yi toon ma ha aljanna kay a yi nema a yi mo ere be laamu bo mangu ɗon yimɓe tabititta kadi ha deydey ko goɗɗo mari haaje fuu ɗon amma duniyaru ɗo ka na nokkure nde goɗɗo heɓata hunde ko nde yeere
والذين آووا ورزق كريم في الجنة والذين آمنوا من بعد والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. ها آية إن جنجينو والذين كفروا بعضهم أولياء بعض أسباب النزول سبب جباكي دوم عبد الرحمن سيودي رحمه الله كان كو أدي أسباب من دو ويندي دفترم قوله تعالى كونغول ماكو بانغي دو والذين كفروا بعضهم أولياء بعض هانجار رغر آية أخرج ابن جرير وأبو سيخ عن السدي عن أبي مالك قال رجل قد فيروي نورث أرحامنا المشركين min donnete jotta kam rengaji amin laatiɓe sirkuɓe bandiraɓe amin heferɓe min donotiran fa najalat aya jippini walladina kafaru badum awliyau badi heferɓe kam yoga maɓɓe wononi hetinaɓe yoga to nden kam kamɓe ka naɓe donotiranɓe kadi nonnoon ha wa ulul arham jotta ka ha kanka e goni walladina amanu ɓen nuɗɗinɓe min baadu ɓawo ɗon ay bada sabiqina ilal imani wal hijra ha ɓawo artuɓe ha nuɗɗinki be artuɓe ha perol hota madina yo ɗon kam laatake ni tafsir o meɗen jalaluddini rahimahullah o tafsiri o min mbaɗuɗo ay badal hudaybiya ɓawo kon hudaybiya gablal fathi daga yeeso omtuki makka wali annahu badal fathi la hijra to ngam ɓawo badal fathi la hijrata ngam ɓawo omtuki makka kam perol wala ɓawo makka omtama yimɓe makka laatake julɓe goɗɗo wiyata eggi daga makka hooti madina ngam ha heɓa mbar jaari hijra to eggi o hooti bo mbar jaari kam wala se artinoɓe eggi hooti daga yeeso makka man maɓɓitaka wa ulaika allah seni ɗo walladina amanu min badu wa hajaruɓe peri wa jahadu ma'akum ɓe kondi be moɗon ɓe eggi daga makka ɓe kooti madina wa jahadu ma'akum ɓe kondi be moɗon fa ulaika minkum kamɓe ɗo ɓe ibgo e moɗon ayyuhal muhajiruna onon periɓe wal ansarinko en yo laatake ha allah seniɗo waɗi banni man annabijo sallllahu alayhi wa sallam aɗo sendana ɓe ko heɓa ha ndalagu fu nden allah wi wa ulul arhami jawul garabati baduhum awla bi badi jam en rengaji yoga maɓɓe ɓuuri henugo be yoga ha toye jotta kam ha haala dongugo sendiɗi kadi jotta kam fa ulaika minkum ay mahsubuna minkum kamɓe ɓe hiiseteɓe nder moɗon wa fil ayati dalilu ala anna al muhajirina al awwalina a'la wa ajallu min al mutaakhirina bil hijra kadi ha aya ɗo en paaman yimɓe laatiɓe muhajirin ko en arande ɓe eggi hooti madina kamɓe ɓuri ɓagago daraja kamɓe ɓuri bo teddugo bo ɓuri mawnugo bo dininta sabbitiɓe heedi hijra li anna allaha alhaqahum bihim ngam allah hewtini ɓe be ɓeya wa min almalumi anna almafdula yalhaqu bil fadil anda ɗum bo goɗɗo ɓuraɗo kanko on hewtinte be ɓurɗo kadi nden ka hollima ɓeyatoɗo kamɓe on ɓuri kadi artuɓe ni eggi daga arande hooti wuro madina nden ɓeɗo bo yehi hewtiɓe daga yeeso hijra to ɓen daga yeeso fathu makka yo ɓen ka darajaji maɓɓe ɓuran kadi ɓe ngari ɓawo ɗon wa ulul arhami baduhum awla bi badin jam en engaji jawul garabati jam en bandiragu badum yoga maɓɓe awla ɓuuri henugo ɓe badin be yoga fil irsi heedi dongu mina tawarusi dinintaronotirgo bil imani wal hijrati be imanaku be perol almaskura inna ɗum fil ayati sabiga heedi aya artuka go yo haɗo kadi jotta ka ɗum wari ɗum itti kadi kamɓe ka ɓe donotirta asbabu nujul sababuji jippuki qawluhu taala konngol allah ɓangi ɗo wa ulul arhami al aya akhraja ibnu jaririn an abi zubayri qala kana arrajulu yuagidu rajula karisuni wa arisu o wi yimɓe laatake muhajirin ko en be ansarin ko en goɗɗo ɗo haɓɓida be goɗɗo o wiya an a ronatam to mi artima maaygo min bo mi ronete to a artiya maaygo fa najala se aya jippi wa ulul arhami baduhum awla bi badin fi kitabillah jam en rengaji jam en bandiragu ɓuuri handugo be yoga heedi deftere allah ha ɗume ha dongugo
وأخرج ابن سعد من طريق هشام بن عروة عن أبيه قال آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الزبير بن العوام وبين كعب بن مالك نولادو الله دردiri hakkunde ɓeeɗo ɗiɗo ɓe daydaka kam nulaaɗo Allah waɗi ɓe derɗiraɓe ha imanaku nden qala zubairu wiyata yo lagar ra'aytu ka'ban asabahu ljarihatu bi uhdin mi yi ka'abu ɗo balmande wapimo ha kono uhdu fa qultu se mbimi law mata fanqata ani dunya wa ahliha lawaristu oɗo wonɗo o mayino o taƴi o acci duniya be yimɓe duniyaru fu nami ronanmo kadi nde nini waɗi min donotiran kam o yi balmande man nawi o wi fa nazalat hajil aya se aya ka jippi kadi wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah jam en rengaji kayum ɓuuri henago ɓe yoga maɓɓe ɓuuri henugo ɓe yoga deftere Allah andon ngu fasaratil mawarisu ba'du se ɓawoɗo ndonguji laataka kadi lil arhami wal garabati renga be bandiraɓe wan kata'at tilkal mawarisu fil mu'akhati nden ɗo notirgo be derɗirago go kanju ka ɗum taƴi kadi Allah seniɗo itti ɗum Allah seniɗo be hikimaji muɗum ba'duhum awla bi ba'din fil irsi min at-tawarusi bil imani wal hijrati al mazkura fil ayati sabiqa aya artuka fi kitabillahi hedi deftere Allah allahil mahfuz ni tafsir o men jalaluddin wi kitabullahi man do wi allahil mahfuz wa qila al muradu bihal qur'an fi kitabillahi do ɗum qur'anure ngam kayre go daga nde jippi jonta kam ko wari ha maare banna daga lawhil mahfuz on ɗum jippi ko wari woni nder maare go kanjum on hitorte ɓawo ɗon kadi wa qila al muradu li anna qismata al mawarisi maskuratun fi surati nisa min kitabillahi wa huwa al qur'an ngam sendigu donguji wolwama ha suratu nisa to suratu nisa min kitabillah deftere Allah wa huwa al qur'anu kayre woni qur'an yo ha suratu nisa ndongu Allah seni ɗon yecci doneteɗo be donowo fu limgal maɓɓe ha ɓe timmi o accanayi annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecca bana zakka dokketeɓe Allah seni ɗon yecci ɗum fu majum ha ɗum timmi kujeɗeɓe mbi jamen hakkilo se hakkilana ɗum boɗɗum ha ndonguɗo deydey to laatake wakkere worɓe kamɓe ɗo ɗum 10 goɗɗo feere warata fa in nasta ɗo to wakkere rewɓe ɓe 10 goɗɗo feere warata nasta nden kaɓe kawri ɓe fuu maɓɓe ɓe 25 wala no waɗa bo ɓe fuu maɓɓe ɓe ngara ɓe ndona kam na waɗata na se wona nder maɓɓe ɗon goɗɗo maayi ɗon nder maɓɓe fayinta to wayne ɗon wayne ronata to wayne ɗon bo wayne ronan amma ndongu maako famɗi tan ɗum fuu majum Allah seniɗo yecci en ha nder suratu nisa ɗo wala ko lutti ton kanjum o wi fi kitabillahi o wi yoga maɓɓe ɓuri henugo be ndongu ha yoga fi kitabillahi deftere Allah jalaluddin wi allahil mahfuz nden jawmu hasiya wi wa qilal muradu bihal qur'anu ɗum qur'anu on ko waɗi bo li anna qismatal mawarisi ngam senduki ndonguji maskura innadi fi surati nisa min kitabillahi goye deftere Allah wa huwa alquran kayre woni qur'an inna allaha andu Allah alimun anduɗo bi kulli shay'in kala hunde fu andal maako man ɗo na andal ba goɗɗo feere dey andal maako ɗo o andi hunde man daga nde wala ha no nde laatirta ha no nde timmirta fu Allah seniɗo kanko woni anduɗo nden wardi fayinta alimun ɗo singa fayil ɗum laatake ɗo fantuki ɗon man ɗo wala mo fotata be maako andal ma sakko yo ha wiya ɓuramo Allah seniɗo wi ha aya gorka feere wa fawqa kulli ji ilmin alim kala anduɗo fu anduɗo dow maako ɗon an andal ma ɗum anduɗa ha madda ka andini ha ma ka tawa goɗɗo feere ɓurete andal ha majum malla bo hunde ka jahare ka a laati a gonijo bana ma wala ha majum hunde wonde feere bo ɗon wala ko andi amare ko petete amma Allah seniɗo inna allah bi kulli shay'in alimun o wima bi kulli shay'in kala hunde ko nde yere fu Allah seniɗo andi ɗum wa minhu nder majum nder andal ko andi man hikmatul mirasi hikima ndongu ko waɗi o waɗi banni yimɓe duniyaru ɗo giya yo bana arande daga jahiliya kam debbo ɓe ronnatano ɗum yo nden nde laatake debbo ɗo ronne ha sariya islama ɓe gaɗi ha debbo ronneteɗo banto goɗɗo maayi acci ɓiyum debbo ɓe gorko ɓeɗo man tan ronatamo en wiya leba wiigo ha ɓe o acci man ɗo jotta ka o acci seeɗe bortemere 3 le
to ɓii ko gorko ɗo rona boro 200 ɓiɗɗo debbo rona boro 100 to ha ɗon man yimɓe duniyaru ɓe mbiyata ɗo kana ɓe jambi mo ko waɗi o fotata be oɗo ɓe jambayi mo